ngonuda hayda halam ko ngonuda dal mi wonna fanta ko yuma ka debbo ko debbo mi yima oɗo instant fort change ɗeɗo balle fof aɗa change a ñamata a yarata alama kaldata alama jawdita aɗa ndesuɗuma tan dambi jiiɗa fo yeeso ma ne ɓawli mi anda a wayno fanta ko gonduɗa halam ko gonduɗa ma haydara mi wondani on ko gonduɗa haalno ko yumma cuggol ala hakkude ka debbo kom debbo ni no jiirumani on ko gonduɗa jaɓan haalande mi a ummata ɗum no haalande no haalno ko gonduɗa komi yumma fanta han kalda mi ko gonduɗa fanta ko woni ko gonduɗa yawe wa aduna boni ko gonduɗa wa boni aduna ma fanta ko woni tokkir haalde en ko woni subhanallah ko newɗa fanta ko newɗa tokkir haalde en ko newɗa mo mari en ko woni ma mi anda mo goɗɗo mi reedu fanta yawe en haala mo mari andani fanta yawe en ko kalon bama ko kalon aduna fanta boni adunam fanta boni aduna ma tasi yakara ko goto jogui fanta mo mari mo boni aduna ma boni aduna fanta mo mari anda mi andani aduh ya mo boni aduna ma boni aduna ya fanta ya mi anda hay goto ni fanta an jangnima ko ben bamma jangnima boni ala fuko min badna ala ko mankirda ko neɗɗo wawi hokkude mum mba hokkude mum fanta boni adunam kasi yakara mo wini kam ngar fasam fanta ɗum damor bamma tinnu bamma sinu nanan mayi eɗen harama ɗum ɗo e woni har hakkude meɗen ɗum yo solution ƴeewni mbaɗa débragé miten ɗum ɗo bamma tinani nani fanta yo har hakkude men Oi. Wantara. Wantara. Tidu ala bela haydara wantara. Oh, ko nekkudu fullo nekkudu fayi. Ana wonane. Anta ko coppa anta usowne dal. ko waɗi Ala ko kum wonnan o e amdu. Ha? Ala yobat mi waɗa nampata ken. Ko fini subaha goto gila o mala do worɓe ne ngara do ɓende ndar mi yuuti min ko bone. Mbiya ko monari. Ara o gona ɗum nan ko kaljoni ko ni. Mbeɗa ya buɗa tabi so natti ma ande a waɗa habbare tan ka fefe gonɗa an jaɓoyi ɗuma esgisi mo tiiɗi ham min kam gillamɓe yiɗi wadde concentré pour wawde esgisi kono mi runkira min kam waɗi essai ha tampi mi ronki kam mi sikkante kañum ne esgisi ɗum ɗo tan o kari yimɓe tiiɗi homandi ha amina mbaɗɗa e pelle a selli jawon toon mbaɗɗa yante wondari ne yumma waɗi ko mawɗum ɗum selli jam tan hay mawɗum kay onon kam exercice musé hokkeno kam eɗen mbawi ɗum ay minde hay batti moɗane concentré ko hay min hoora min noon mboɗo jogui livre mawnam gonɗo ɗo sen jeehi son gari gallamen noon mbiɗa wawi yiide yo gar enen foof mbaɗen hen ƴeewen seɗen mbawi wona ko noon ala probléme onon kam inchallah wa sisto onon kam o nani nouvelle nanmi o min de mi yi suwaɓe ha kewi en payi lawol hedde fanta galle fanta hen ko après noddin cuulel ngel
mbimi an kam ko paɗon toon ɓe mbi minen de min nani yummum fanta e fantane woya min kebbili min ndewe mabɓe mbimumi noon joni onon koɓe goya ɓe mbi minen de min nani fanta ko baɗade leydi fanta ko reedu fanta ko reedu wawata wonde fanta mo yaltata fanta galle mum tan wona mum kay so jiiɗi gaɗa jehen laaɓoyɗen guile joni fanta ko reedu enen gandi de enen joni ande ne mbiyen ko enen woni cagaji légal yi ko noon de eden jehe base ji de jaha soirée jaha concert kanko yo yigue ole wi ko wona yaadu woni bonde wallahi enen fo eden gandi ko jon honno yummo waɗa wala yummo e ganda waccede nen gandinta yummo kam be sikki rek ara do joni alci londi inchallah may jimo do en hay do koyde men fa wuti non de ba ñen yuri men jani Gwara buji seydan gwara batam ja o fay ko mo yalta o wada barke ana ko wallahi galle ne heɓuɗon bew o yahat gwara o wadde jaade ko yata jaade dogal may ƴeede yo sulle ala mbata ɗo ma pa ala ɗo ko sirta ɗo pele acca e barke nelaɗo loko jaadade ko yahan dogal ma yiƴƴa ɗen yo suur ñakkude fuɗɗala fof komi yaɗani nden yo suur so koyngal ma ɓilligal barke nelaɗo Allah nawatade ma o ñakkude fayidi mbiya ɗon fa wara ko hay badde heɓani hay kada anduna waya wata ko batawo aɗa heɓoɗa ɗon ɗi baji ko suur wat ko yawi jaha yow sa ɓenni damargal lamen nawordani ma mbiya sa ɓenni ko nawor Fanta